ayeje aray meden yafino kañum ka jama ambo ambo tiga lomono ko nangi men seeɗa ɓe juuli ka ri wendeɗa angal ri 35 angal wendeɗa mi wuroniri e jamaji ɗin min wawi hotugol ɗo aray miɗo jangga ayeje en direct outrage naata e tarjama ayeje ɗen aray o waɗi ɗum taw o jeeyaɓe e ustade yimɓe an guine wi ko min wonno fay koye ka senagol waɗana men darsuji waɗana men e ko wiyete kon examen ji waɗana men ko wiyete kon séminaire ji ko e muɗum aray meɗen jarnaɓe e muɗum aray ko suratu al a'raf woni ko dareten walaw anna ahlal qura a'udhu billahi minash shaitanir rajim ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. Wahai harga dan doa kisah Nabi Musa yang itu, insyaallah. Kapan ujian dari Jago? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وعلى صحبته أجمعين وبعد إخواني وأحبابي في الله أيها المشايخ الأساتذة الأجلاء أيها الطلبة الحضور الكريم أحييكم جميعا بتحية الإسلام وتحية الإسلام هو السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Para insyaallah Rahman dengar de tafsir kulubul doa aja surat al-A'raf. Allah Subhanahu wa ta'ala dali walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna 'alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadzabu wa akhadnahum bima kanu yaksibun. Donc pada ayat je tawata hara ko de double face de mal face ini no di ayat je hara ko face goto de jogi no wodi hara de jogi face ini no wodi ayat hara de jogi face ini. Il y a des versets qui sont monofaces. Il y a des versets qui ont deux faces, il y a des versets qui sont multifaces. C'est-à-dire quando spandana woni yewtude fi mum ɗo ko caɗe yimɓe mofte ɓe annabaɓe arno e muɗum yottini ɓe yeddi Allah hakkille ɓiɓe gandoɗe ɗum waɗi phase goo e mana ayan koko fekkuɓe ɓe phase goo e mana ayan koko fewndi kon fewdo ɗo nen Allah subhanahu wa ta'ala daadi walau anna ahlal qura harano yimɓe keyɗen amanu ɓe gonɗinno
wattaqaw ɓe huuli ɓe renti la fatahna alayhim min udditanayno ɓe barakatin moƴƴereji min assamai immorde ka kammu wal arde e ka leydi walakin ko woni ɗum kaddabu ɓe fenni fa akhadnahum min nangiri ɓe bima kanu sabu ko ɓe laati koye yaksibuna eɓe faggito e bakkare yimɓe ɓe annaba ɓen feƴƴi ɓe annaba ɓe nela e mum ɓe yettini ha gasi ɓe yetti allah walan ɗon hakkille o wino si tawno hara ɓe gonɗinno ɓe renti e ko allah walan ɗon haɗi kon allah walan ɗon ɗoppinayno barki moƴƴereji e maɓɓe kono ɓe yetti allah nangiri ɓe sabu ko ɓe faggiti e bakkare jonno ni ngal ɓennal ngal no woodi yimɓe fewnditiɓe ɗo hande nangaɓe ngal nanga ko noon ɗo waɗen faamu walaw anna ahlal qura harano yimɓe Dakar walaw anna ahlal qura harano yimɓe New York walaw anna ahlal qura harano yimɓe Paris walaw anna ahlal qura harano yimɓe Conakry walaw anna ahlal qura harano yimɓe Guinée Bissau ɓen non fof ko ahlal qura wiyete Allah daadi hara ɓeeɗo amanu ɓe gonɗinno wattaqaw ɓe renti la fatahna alayhim min udditanayno ɓe barakatin moƴƴereji min assamai ummorde ka kam wal arde ka leydi e konngudi ardi ka alqur'anan ino sifo moƴƴereji ɗin ino jeeya e ko ɓuri mawnude e konngudi ɗin moƴƴere ɗi konngudi ɗi Allah wiyata ɗin albaraka wiyete kon barki si wiyama si Allah subhanahu wa taala wi e baraka haray kala ko wiyete moƴƴere kon fof ino naati e nder mum ɓurtuɓerde no naati e nder baraka cellal no naati e nder baraka sécurité no naati e nder baraka électricité no naati e nder baraka l'eau no naati e nder baraka stabilité politique no naati e nder baraka autosuffisance alimentaire heɓugol ko ñaama haɗa frappiraka heege no naati e nder baraka stabilité paix harana guerre bombude si ɗum no fof ala no naati e nder baraka cellal no naati e nder baraka développement no naati e nder baraka ɗum fof Allah wi si tawno yimɓe ɓe jabno ɓe famodire Allah wadday ɗo ɗum suffisant wi walakin kaddabu kono ɓe fenni fa akhadnahum min nangiri ɓe bima kanu yaksibun min nangiri ɓe ko ɓe laati ɓe faggito e bakkade hakkude wonɓe wujjude wonɓe wadde corruption hakkude wonɓe fenude hakkude wonɓe détournude hakkude wonɓe yettirde Allah subhanahu wa taala noneji ɗin fof jam fo si peesi jam fo si ñawlike jam fo si yeeyi jam fo piiji ɗin fof tawa dendanagal noneji geddi ɗin fof hiɓe nder muɗum on say Allah addi jeerti addi ñabbeli addi mettuɓerde addi angal kuran addi angal ndiyam addi lamɓe bomɓe addi kidnapping addi dendanagal tana e bakkatuji kala probléme ji ɗiɓe heɓi ɗin fof nene mum e baba muɗum ko ɓay ɗiɗoɗi ɗi marsiraɓe ɓe waɗali amanu ɓe waɗali wattakaw ɓe fitana wono la andi leydi tawoni ngala innitude ndi mari bauxite ndi mari candi ndi mari ndiyam saade ndi mari fer ndi mari ngaruji adda Allah o fof ndi mari uranium ndi mari pétrole ndi mari kala ko ɗaɓɓete kon fof hiji mari ɓe ala courant ɓe ala ndiyam ɓe ala sécurité ɓe ala ɓurtuɓerde ɓe ala jam ɓe ala toro ɓe ala laftar Allahu akbar. mais ndaren ɓen ndaren ndi leydi population ndi leydi si tawi ɓe woni amanu wattaqaw kala e maɓɓe mo halfinɗa plage mo jam photo kala mo ñawruɗa hettotako si ɓe yeeyima tew sa peesitoyke tawa ɓe ñamuma si ɓe yeeyima nebban nayi ɓe dilli beer si ɓe yeeyima kosam ɓe ɓeydi ndiyam
ɓe yeeye yimɓe nayo tere goto parcelle goto yimɓe nayo ɓeeya e parcelle goto joni noon sima ɓeeɗo yimɓe jikku maɓɓe on ene ɓe wayi noon ɓe wonani amanu ɓe wonani watta kaw condition o yo Allah addu barkiki walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard kala ko iwruno ka kam avion tippinoɗo wo ko addata ko ñamete e ndiyam e lekki e moƴƴere kala avion tippiɗo kala ko iwri ka kammo ko moƴƴere addata kala ko yalti ka leydi transport note nafa fof kono tawi avion tippiɗo o ko imma ko drogue ma ko finkare ko yimɓe warire ko yimɓe hiɓɓireji e wulde ko pijiɗe mum kala ko iwri doy barki jokka barki ala e mum kala ko woni ka leydi barki ala ɓe woni noon e hoore ɗum ɗon Allah nan ɗon nangiri ɓe ko ɓe woni fakkitade comme ça koɓe fakkiti e bakkatuma Allah lettiri ɓe ɗum ɗon sokki ɓerde nden ɓe woni añam ɓe añidiran ɓe ko ɓe jogii kon ino yonana Afrique fof kono ɓay tun ɓe feewali ɓe rondi gañanedi e waridiro e haasidi ɓe wat ɗum hakkude maɓɓe ɓe woni ɓe yimɓe ɗon alhaali maɓɓe wonɗon Allah nan ɗon subhanahu wa ta'ala kono wowɗen noon o jogortay Allah dali rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura jooma mo on no andi ko woni ka nder wonkiji mon si ɓerɗe monɗen no laaɓi si on añana si ɗon yaaji si ɗon yurme si ɗon okka si ɗon feewi si ɗon hula Allah ino mo andi si o woni moƴƴuɓe kanko ɗo ko moƴƴotoɗo e moƴƴuɓe so woni bomɓe o reginaw donc sifa ɗum ɗon ko ɗum fof won ɗo walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard joni noon sabu angal peewal ɓeeɗo Allah nangiri ɓe ko ɓe woni faggitade ko ɗum ɗo kam no wawi hebde manani ɗi no wawi hebde mana koɓe faggiti kon e bakkatu Allah addani ɓe sattede nden e tampere nden e ande nden e maapa Allah addani ɓe ɗum ha yoni mo yiɗa wono aani mo yiɗa wono maapi mo yiɗa wono huuli sabu koɓe faggiti e bakkatu ma ɗum Allah nangiri ɓe yangi maɓɓe jiltiji ko ɓe yangi ɓe eti ha ɓe tampi ɓe heeɓi jon ɗo yangoɗa ɗo fiji o ha heɓiramo kala jomma mo adda o ƴet dépense am o ƴetta reedu dépense a ɗum reedu ha on bobo jibine dankoɗa on bobo ha wona sagatari nonnaki o daro o yeetoma sa naɓali mo ero o warete andi Allah nangirima yangimaki tampere ma nde wonma rejilde mawɓe ko ñande go ɓe filitannoɓe ɓeeni ɓiɗɗo maɓɓe ko ménage noɓe wi warayde so naɓali mo ero ɓeyni ɓe ndaaraysi ko gonga ɓe yeeyka chambre maɓɓe ka danki maɓɓe ɓe moƴƴini suddare wasi tawi ko kamɓe waali ɓe suudi ha moƴƴi ɓe suuɗi ka toilette ɓaawa toon fay kun ari ndaari ɗo mesel waɗi 2 ɓaa sikki ko kamɓe tawi ko suddare nden ɓe waɗɓe tawi effectivement ko wi komo waɗani ɓen ɗon nayengi maɓɓe ɗin regili ɓe fa akhasnahum bima kanu yaksibun ara suudu no yangiɗa darnoɗa ha gasi waɗa bogoroje soka an tigi na soka hoorema ha goɗɗo sokuma sa darni suudu nga waɗi ɓuuro ha gasi a waɗi bogoroje ka kuur ari ka salon a waɗi bogoro ari ka salon a waɗi bogoro a sokki fenêtre ji ɗi fof anti fol ɗum tigi a soki hoorema kalmu koye ana tikka nder gasi par ce que jonno enen ko buutoji ɗin mo sabbiɗa aray mba bonoji ɗin ko yimɓe sifa ma ɓay o fof kon gomɓe nokkeji goo ayey otoje ɗen fof ɗo wala ka yaasi wonde bafe ɗen sokatake woɓɓe walay ka yaasi par exemple wona ɗo wona Sénégal ɗo
kalau to lando na gari do kaya singal wala garwani do kaya si do hita di so di ku so dal minna tinggal nokku go ba ke sapo tay ngal ko ngal rupita tay on kapal kangal wal to mi yobay ko tay kala ko windi porto ko fo rupita may makka ngal no wal mo kaya sa naka harana par ka to yoba ay do yimbe no wala do kaya ay do yimbe no yeya do kulu yahas ko kidi wada duma on pore on habba ya goddo me mata do yimbe be do be wi ko odo yobe moƴƴu be changement mentalité be moƴƴi Allah wi wadde bar walau anna hada alqur'ana amanu wattaqaw kana alayhim barakatin min as-samai wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun ala dhalika fa amina ahlul qura ay ya'tiyahum ba'suna bayatan e hara hino hooli yimbe keeɓen ɓeya yimɓe kee feƴƴunoɓe adduɓe annabaɓe mum ɓe yeddi ɓe halka Allah daali wonɓe ɗo ɓen fewndo ɗo gorko jomba gorko debbo jomba debbo darora ni gorko darora ni Allah yedde riba ñaame ɗi piiji ɗo fof Allah yedde tawi ko piiji ɗi tawata ɗin ɗon o wi ko gee يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Hey kono yo gondi be fude Allah terte riba so ngaccal en nangondiray joni ko guerre contre Allah jokkuɓe ɗin piiji yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala Allah iske ɓe hooli afa amina ahlul qura e ara yimɓe keyɗen no hooli ɓe jogii garanti ɓe felliti ayi atiyahum de ronkata arde e maɓɓe basuna lette amen ɗen bayatan jemma wohum tawa kamɓe nayi muna hiɓe ɗani ye ha moƴƴa hoote waale tawa Allah yeddanoma jemma ɗon o ndiyan ɗan ka waafu immo aranaka waylita ɗuɗɗi fof otoje ɗen fof wonaka kam ma palmite yana fof lanna nde wotere ka ɓe waali ɗo ɓe anni janngo ɓe yahay golle weta bimbita fof mayino Allah halti fof Allah daali est ce que eɗen mbaɗi ɗum garanti ɓe mooli ɗum donc yimɓe wonɓe yeddugol Allah ɓe ala garanti ɓe ala sécurité wonɗo yeddude ko ɗum Allah lanni jokkuɓe no yedda Allah ɓe jokkuɓe no yedda Allah ɓen Allah daali so tawi ɓe ari ɓe waalike ɓe daariki ɓe mari garanti jemma ɗon Allah halgataɓe o acca ha weeta ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala daali awa amina ahlul qura ka harano hooli yimɓe keyɗe a yatihum nde arata e maɓɓe ba'suna lette amen ɗen duhan ñalorno wahumta kamɓe yan abuna heɓe fijude ka joɗɗa ɗon ina tappa 250 mo wiɗo ñamima damuwal ngal ndeɗa tappa kartuwal ngal ndeɗa pooɗa biniri ndeɗa pooɗa ɗumawol ngol fewta ɗo andi fimoɓe sugareji ɓen hakke ma ko ɓe yewi Allah so ɓe pooɗi ɓe waɗa ni taw Allah tey bas ko dow gaɓe nagoyta curti tey bas fimi waɗu ko wawɗa o Allah subhanahu wa ta'ala daali sanga kaɓe woni yettude Allah ɗo heɓe jogui garanti Allah halkanaɓe ɗo ɓe ala on garanti ama ɓe alkude ɗo ɗum qur'ana wi Allah subhanahu wa ta'ala daali afa aminu e ala heɓe hooli makarallah fewje Allah ɗen heɓe hooli fewjore Allah ɗen ɓe hooli koforɗo Allah no ku ko wiyete makko ko plan mais hara plan o ko plan bonso warugol halkugol ko wiyete makko dali ɓe hooli feere Allah bonde ɗen e dow maɓɓe ko hombo jogii garanti wonɗo yeddude Allah ɗa yeddude Allah ɗa mari garanti e hoore ko wonta yeddude Allah ko wondewa yedday yarta fusar Allah halkalima ɗo tawi piiji ɗin fof ko militaire makko kala ko woni ka hoore leydi ɗo kon fof
ko unité ji makko goɗɗi ko gendarmerie goɗɗi ko police goɗɗi ko beere rouge goɗɗi ko ɗuma kala ko yiɗa ɗon ko fof yimɓe annabi ɗum ɓen ɓay ɓe yeddi ɓe hewtani allah nokku goo allah faala maɓɓe halkude ko allah taguno ko fof postulno woni candidat halkugol allah gon ndiyan réguliére ndiyan ɗam allah wi yo régulde ko par ce que saga ko allah yeddete ɗo haray piiji pusno faala halkude wonɓe yedde allah ɓe takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshakku l ardu wa tahirru l jibalu hadda pelle ɗen kammuri ɗin jeɗɗi no ɓado ka seeko yana e hoore wonɓe yeddude allah ɓe takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshakku l ard ndi leydi ndi wonɗe jindude e hoore hiɗi faala seekagol ndi halka wonɓe mo yeddude ɓen wa tahirru l jibalu hadda pelle ɗen no faala imma ko ara halka wonɓe yeddude allah ɓe ɗi piiji fof ko beere ruusiti allah subahana wa taala ko solda sigi ma daali o aminu makara allah ɓe hooli fewje allah ɗen wonɗum hade ɓe ƴetta disposition allah subahana wa taala ɓawi ndiyam ɗa wore gueɗe hakke ma ndiyam ɗan ko welti ɓay fokkiti halkugolɓe allah subahana wa taala ko wi falamma tagal ma hamalnakum fil jari inna lamma tagal mau hamalnakum fil jari nde ndiyan ɗam bewno ɗam fonsi hakke ma ko arande ndiyan ɗam fokkitande majjaw allah subahana wa taala wi ɗam bew ɗam feƴƴito na wi ɗam feƴƴito ko karkil heɓɓaɗo ɓer ndiyan ko reguena ɗam Allah subhanahu wa ta'ala dan wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qadir ba donc piiji ɗin ɗo fof ko pré halkugol bonɗo allah wi si bonɗon mo mari garanti o yedda yaltirani kono ngalata ako aminu makara allah fala yamanu makara allahi illa al-qawmu al-khasirun hoolotaako pewje allah ɗen hoolo tawa sama fuu no woni no bon yarien yaren beere yedde ngalla yarien wiyoɓe ɓe yarien ɓen fof allah wi ko yimɓe pertuɓe ɓe allah halki luttoɓe e nder yitte ɗum jotto ha hulata seeɗa simoye nder affaire ji ko ɓen tum par ce que déjà ɓe trasanama yiide jarnama qur'ana wi awalam yahdi e hara hananaali lillazina ɓe yimɓe yarisuna al arda ɓe norona leydi ni min baali ɓaawo ahliha ɓaawo yimɓe mayri on allaw na sha wonde si meɗen faalano si meɗen yiɗno asabnahum min meminayno ɓe min halkirayno ɓe bi zunubihim sabu bakkatu maɓɓe ko haɗi anda faama wonnema ko woɓɓe goo wonno e hoore ni ɓe yettiɓe halka ɓen wonɓe ɗo fewno ɗo no yettude kon ɗum haɗi ɓe faama wonnema allah sino faala nangiray ɓe bakkat ko ɓe woni wadde kon o regilata kamɓe kadi sibano ndeya gerdanoo ko haɗi ɓe hooloɓe fawa e pourtant mo wiɗi wondema wonɓe ɗin programme ji gooti fof yo sappo sifa ko heɓunoɓeya ko wa inna lilladina zalamu danuban misla danubi ashabihim fala yastajilu no woodani ɓey yimɓe wonɓe toñude memande lette nangande sifa ko mi heɓunoɓeya tawi ɗum ɗay programme ko ɓeya kon sappo ko maako hayna fi ko tooñi o wawata halkirde ɓeya hunde an wona e nden yaltira ni wonni oɓe sappo ko maɓɓe kon kamɓe kadi qur'ana wi ɗum allah subahana wa taala daari tilkal qura ko ɗey caye naqussu alayka woni ko min qissano qisso e dow maɗa min amba'ihim ga e kabaruji maɓɓe information ji maɓɓe récit ji maɓɓe histoire ji maɓɓe aywa ok asab wa natba'u min udda ala qulubihim ka ɓerde maɓɓe fahum tawa kamɓe la yasma'una ɓe nanata c'est à dire si on tigi yeddi allah ha hewti ɗon koko allah sokka e ɓerde tawande kadi hay kombo waji maɗa fini amaye e ko allah haɗi kon o naɓe o luttine yiide jarama ɗon noon ɓuri wurɓinade lette allah ɗe ɓurɗe huɓɓinade ko tuma o haccuma e ko boni kon ko fasilan kam ma bone tawa hande kadi e gawata e mum ala ko wurɓini ɓuri tawa hande kadi danni mi ari sifade yayiji mi andi tawi cheikh sarafodin camara
Sheikh Sharafuddin Kamara nyande go hari mede ngira tamede nak ko deftere Al-Quran mo jodi kadaki ka hotel la jodi kale ni be jangude ko ni ay tum hewto no ko dari sa te kar dar way ko wonda jangude no minni wo mi yaade Quran hay nukka bulata adni ni mapi ni mi yaade tay ko ay gedi Allah subhanahu wa ta'ala yewti fi mudum kau wi do wonna no wodi be majin tawhid ni rabbi situation tawa si be yi lawol pewon be jogi to ta lawol se be yi lawol wajjere ko dum be jogi to lawol tawhid si ni be situation Allah yattakhidhu sabila wa yaraw sabila rusdi la yattakhidhu sabila bi sama sauka kumpan kurno kurul binare ko tuma Allah habitu don hata wa joni o yeto ma ko nadata yite ko tigina data aljanna hono da ko nadata aljanna ko sa memi anata yite hono da c'est fini onon ko dirta berde berde tilkal qura wadete naqussu alayka min isu edoma min ambaiha ga e kabaruji majje wala qad ja'atuhum gundi aribe rusuluhum nirabe mabbe ben addani be bil bayyinati hujjati fi nyuli fama kanu yu'minu bela taki be gondina bima kadzabu dum ko be yeddi min qablu fati dadel ko be yedduno aranun ko haga se be halka kambe kadi be gonni ta dum hande kan ha be halke qur'an wi kadhalika kawanu nitiki natba'u min nutir yatba'u Allah ala nutir ala qulubil kafirin ide ko be ande hebera wa ma wajadna min tawanu li aktharihim ko buri hewde mabbe min ahadin no nande men de wambo handide de yalta hande bandi tayi be benta wa hadidi regila taw hay kalere ko do nganda ka taw be ala mo konno en ko wada ene ronde wade 9h10 ko ndunge mum ko ne ka ko di be jonna leede didi de wonde ni ahdi wonde dadali be men halkuno ko burno hewde mabbe men tawrano be ay kala ko be haldi dal o marsati tay dum ko problème mabbe go be hakira enen ka dum no heewi jowda way wajadna ko men tawi aksarahum ko buri hewde mabbe na fasikina ko yalto be de do faare men men dayma summa reti ba asra atone okay product ne okay that is not the year saga yube assalamu alaikum Waalaikumsalam. جزاكم خيرا أستاذ على هذا التفسير القيم يبقى نكرر من طيبة يوم على إنجيل نبيل يوم نردنا إن شاء الله سنجولي يوم رمادي موقع بيوتنا كان ده أستاذ كريم على إمام كريم كريم سيني الإمام نرحب بكم بهذا العلم وهذا طيبنا قادم من دنيا اليوم شرفناه بلقائه حتى إن شاء الله اسمه محمد طيب وبعد وعليكم السلام ما شاء الله تعالى بقينا الشيخ سيد الإمام شكرا جزيلا Akbar.